derniraɓe ɗum ɓeɗo jamto, est ce que c'est possible goɗɗo passa koman kuje ha site Alibaba malla bo ha AliExpress diga lesdi Chine e kuje mai ɗo ɗe ƴummo diga toon ɗe garta ha nder lesdi ndi woni ha pays muɗum tel que le Cameroun et cetera. Oui c'est possible derrama foti a waɗa non may ɗo. Ei mi andi ɗuɓɓe jamtoto e non may nde ɗum ɗo possible kam non mi warata ka min fu miɗo mari haaje ha mi passa kuje ha toon. Kam en andi derraɓe ɓurna min fu en ɗo giya kuje ha site Alibaba ɗe ɗon moins cher mais ɗe ɗon lesdi Chine. En andi en ngala moyen hosugo visa e billet d'avion en ummo diga ha gonɗen jeen ha lesdi Chine mbinen coɗoye kuje garten en sans sotra pourquoi gaen no mari manque de moyen sey ɓen lattiɓe dede marɓe moyen foti waɗa non may ɗo. Mais technologie facilité ko ɗum ɗum pat derram a foti aɗo ha saare maɗa aɗo wali ha suudu maɗa dow leeso maɗa a foti a laara nasta site Alibaba a laara kuje ɗen to hakkila soroji ha meɗen ɗo ɗo bana 50,000 mais ha site Alibaba tawa ɗe ɓoura 10,000 ko 15,000 a foti a passa koman hunde may ɗo ɓe gerɓan ma nde diga toon nde yummo nde warande tawtuma leydi hanokkure nde gonɗa fo en toute sécurité ngam may ɗo a tombi dow vidéowol tammigol kindingo ma non may ɗo no tammi warugo. Assalamu alaikum wa rahmatullah inde am Adamu Haruna mo Jayngol Plaku TV enanta haala marketing ɗo ardungal Jayngol consulting min bolwanan ɗon Adamu Haruna hawtade ɓe Oumar Ibrahim mo Misra taweteɗo ha berniwol Caire lesdi Égypte. Min décidi organisango on ɗeɗe formation wa ma pindiwaga min meeɗa e organise go isin maga ɓe ɗemgal fulfulde formation may ɗo ngal ɗo regroupe ɗeɗe kuuje ko watta nayyi ko larani haala site Alibaba haala kikku haala chaine YouTube professionnel e nanta haala comment mieux vendre sur internet ɗum a heɓata client en ha internet tel que WhatsApp e Facebook kuje nayyi ɗo min tammi on wolwango derraɓe to Allah ɓuri yerdi. Ok en puɗɗira arande man ɗo ɓe ko larani haala Alibaba derraɓe ɗuɓɓe yiɗi pasugo koman kuje ha Alibaba mais andano ka warete min mbiyon bo c'est possible e ɓa on giyata kuje non no mbutori ha Alibaba c'est vrai ɗum non may ɓe mbutori formation aɗo min organise ga ɓeɗengal fulfulde a wala haaji sey taɗo mari niveau en français nden a wiya an fo aɗa sey formation may ɗo donc ko a wala niveau français min tammi organise go ɗum ɓe fulfulde tindinore lachel lachel min tammi on wannugo ɗeɗe vidéo ji en physique ɗi on tammi laarugo ɗeɗe noon tokkita ono maha on ngalano non formation nder formation may ɗo min tammi on hollugo no a créirta compte ha site Alibaba no a vérifierta compte man ɗo no a natirta en contact ɓe fournisseur fournisseur ɗo hanko wiyete bandeur lattiɗo mo site reconnaissi mo site vérifie mi tammi en faami to a soodi kuuje kam kuuje maɗa non e ƴummoroyto possibilité ji ɗon jour to a mari haaje fournisseur mo a soodi kuuje ha muɗum ɗo hanko yerɓitono tama kuuje ɗe garta ɗeɗe nokkure ɗe gona to a mari haaje bo a warta mo en contact ɓe ɗeɗe transicteur maɗa e non e ƴummoroyto to e ƴummoto kam ɓe kose combien de temps no ɗe gartata ha pays maɗa ɗe gonɗa tel que exemple ɓe Cameroun Chad Centrafrique Congo Gabon Guinée et cetera ha gonɗa fo foti a passa koman ɗum pat min tammi en tinndingo ɗum e to ɗe garti kam to jata récupéraɗe ɗum pat min tammi on tinndingo ɗum ɗeɗe ha nder formation waɗo to Allah mu yerɗi derraɓe to siwi formation may ɗo ni ko lutti kam on basa koman tan on gara payement e produit ji moɗon kuuje moɗon nde mbaɗon haji ma patɗe ƴummoɗiga toon ɗe garta ɗe tawta on e ɗiɗabol man ɗo ko larani haala kikku kikku ɗum un peu près banta Alibaba ɗum ɓuuri hoyugo soodugo amma hatton bo to a waɗa to a wala attention ɗo hattoɓe ɓurata arnakugo ma ngam may ɗo min tammin hollugo no a créirta compte no a vérifierta no a natirta en contact ɓe fournisseur no a soodirta kuuje e no ɗe garirta est ce que ɓeɗo mari ɗeɗe bureau maɓɓe ha Cameroun wi ɓeɗo mari bureau maɓɓe ha yawnde e ha yawnde may kam to ɗum woni ɗum pat maji min tammi on tindingo ha on jiyatama récupéra ko ɗimoɗon malla bo toon mari haji ɓe ɗo waɗaɓe yerɓitana on ɗum ɗeɗe ha wuro ngo gonɗon fou tataɓol may ɗo formation de ko larani haala chaine YouTube professionnel derraɓe ɗuɓɓe ɗo ƴamtomin toujours est ce que c'est vrai que ko ɓe mbiyata taɗo mari chaine YouTube ɗo YouTube to aɗa waɗa vidéo ji aɗo publia YouTube ɗoɓete wi c'est vrai derɗam derraɓe ɗuɓɓe goɗɗo feere ɗo jaɓa ha lewru million goɗɗo feere boro temere joyi goɗɗo feere boro temere goɗɗo feere boro temere ɗiɗi goɗɗo feere ɗo jaɓa million sappo fou ha chaine YouTube grâce à vidéo ji ɗi o watta oɗo publia ha YouTube en andi derraɓe technologie évolue ɗeɗe kujeji man ɗo aya min mbolwanan ɗon fo miɗo goto nder ɓenɓe YouTube yoɓata grâce à chaine ji YouTube am ɗi mi créi e lattiɗi professionnel mi monetise ɗi to gam may ɗo ha vidéo ɗo min tammi onanugo formation tindinore no a créirta chaine YouTube ɓe hoore maɗa chaine YouTube professionnel ngam min ɓen ɗon je ɗo mari chaine YouTube ma jotta ɗo mari de 1000 d'abonnés mais ha jotta YouTube yoɓataɓe pourquoi ngam chaine YouTube maɓɓe wonayi professionnel
donc min tammi hollugo noon créé facile YouTube professionnel on paramétre tout ce qu'il faut et min kolla on projet di non gatta on monétisation YouTube may do yakata ma yoti monétiser go et non non min tammi hollugo projet di non ta sé vitra chede mon nasta ha der jiba modon ha der formation do to la mu yerdi et non non tata bon ma bonay go man do go min tammi hollugo comment mi vendre sur internet dam en lari burna piluji chogoji pa do wadi ha internet jotta Alibaba je mbolanta ma do ni c'est en ligne ha en ligne wi do soda himbe je chodata kuje ma ha ma do ni dum en ligne on donc en fumi dam ma hollugo comment me vendre sur internet tel que WhatsApp et Facebook en and Facebook WhatsApp don business WhatsApp business do WhatsApp créer une business ta je business mané je wadi ko business et ha WhatsApp business do payment te hebugo himbe ben be anda ngara chodata kuje amada et même chose Facebook a foti amada page ma da Facebook professionnel min tammi ma hollugo no halita boostinde des publications di mada himbe ben be anda sufta de les zones par exemple a sufta yo Cameroun ko bu grand nord kala himbe on be atton par pa publi hunde do ko da ngona ay amien no de hanay be e be lara de ko marra ko marra ban parma yumbo e ko ti be passa ko man ko di amada be soda de ayer manabe de kala ko ndewon be moni fu men mi gorto de ben be beneficiera de sipo ko di a en ligne tel que WhatsApp et Facebook mando ngam a 90% de mes clients dum himbe ben be nyanda ni posta en kuje be passa ko man nier bana be ni wala haaje déplacer go ni wala haaje wadu ko boutique ko hunde fere ni fodi ni sipa hunde nenne on maro boutique physique sipata wadi me wari babo je on moy boutique physique e bata derrabe donc kuje nay do kanjon min décidé organiser ngoyen formation maaje be dem gal fulfulde mbi do ardugal jengol consulting hawta lewe adamu haruna nanta umar ibrahim mo égypte gamay do ton mari haaje majum on ma contact ko min do ni meroji di ngi ko les do min tammi ni shugole de projet di non pa non tammi sa ronago derirabe et notez bien que la formation est payante to ko manaje formation may do yoba et ni formation wa ngoto nga do regrouper kuje nay gamay do min ngan nay himbe sappo e jow arandel réduction notez bien que la formation coûte 30000 francs bo chapant tati formation may do si patat amma himbe sappo e jo arande en je tammi min contact go ha soda formation may do min no ganna be réduction de 10000 francs donc be tammi yo go borno gas 20000 himbe sappo e jo arande en derrabe to ay di lattago parmi mes sappo e jo arande en may do diga do lar video may do contact numéro ji ay les do wolom min gal wala ko ba e wona min gal appel ay ba tay de mara min ngata der forum de formation may do min tammi may jour de la suite to himbe sappo e jo arande en timini sodo ko formation may do ni diga a partir de 16e personne do sa point je gogo formation may do tammi lo taw do prima di mon noni do 30000 donc to mari haje bénéficier go be formation je mbiro war diga jotta to areni sey baawo bo atami sodo ko formation may peut-être 50000 ko 100000 donc c'est à toi de choisir a sodo do jotta na a formo to jotta na ko eso information may do bo foti a sodo je mada formo an hore mada a foti a sodo na bingel mada wata bingel mada formation may do formo ko mi ko mada ngam c'est important donc duniya may do évoluer duniya ma warti ban mi jotta il faut que kala ko watte ko woni fu enen fu en gonda be majum ngam non wiata ngam piluji men traditionnel e mbo wono kam di do majjita piluji paddo warta an ligne tanke do ngata formation do majum bo en tammi sakitago en tammi regretu go en biirten anduno ma da ma en gadi dum ngam ay don digaten di tefugo andango dum diga jotta derirabe al kofna mon gila na makay bi di bam wi won min bolo na don doni mi do wara kala ko warta pat an ligne mi do wara dum alhamdulillah mi do sero be majum bo e dum walle be dum nafiya milari bote majum parce pourquoi que même mi decidi organiser ngo en ici formation di banni be nanta der di ko meden Omar Ibrahim tawete do lesdi misra on kofnama on getta mon gila na makay bi di e jengo ko si timbo yetti on contact jamen lesion di baraton matugo mi derrabe on jarama assalamu alaikum.